Gila. Era pizza kok. Apa? Nah. Ça va? Ça va, Série. Machallah. Bon. Bon. Ya. Ini mana? Ana watte. C'est comment? Ça va? Bon, aji jeni mi yima do wadde grand frère mo. Comme si wana mo woni. Abdi dala. Ya be mo ne robe ndar gal ko di. On mo ko bitu piton. Lawja. Defo. Ko lu ko wadat. Kango pitato lawjo def. Sai undum. O wukko be. To be dana mo rabu gal. Mi janga restaurant. Wala mi jagdo. Ala karantuma ka seytan ay so tawi ga jogi ko lijjiɗɗa a lijjitoye galle ma a arta ɗo nana haalan kam ni ene e mawni kanko jogui droit wadde galle o foof wona ko ɗum kalta ƴewma yiru ɗum hande ma yiru ɗum janggo sona ka seytan ala ko gonɗa Abu, ko kalano ko fof meeɗi mum cana kada tampin hoore ma e situation gallo woni hen noftere rek par ce que aɗa haala tan aɗa répéta hatta ɗum fof chaque jour ɓe mbaɗata même chose. Bon, aɗa andi min kam wawa yirdem ni rek ɓe daƴƴi wawa wonde comment fitti keɓe ɗiɗo rewɓe nder galle ligguey galle fof ma waɗata to gonɗa ɗo wuuro taalani hoore mum ga minen gonɗa e saggiri mbottede ɗum ne yooɗi e ɗum noon Abou fof ɗum fof ma gas mbawi widem rek no wallitoro muñal rek mbiɗa andi rek un jour viendra fof ça ira bien inchallah Allah woni tan ke muño donc min ko mbaɗa ɗo ko fof min mbawi gérer ɗum quoi e ɓurti walla ɓe joni sa wonno aɗa haalde mbaɓe ɓe dépassement andi ɗum ɗon waylani quoi e ɓurti walla haydara muñal rek min mbawi gérer ɗum yala ko muñirɗa wonde amin ko noon rek ba mi ɓeɗen yaa machallah ma mba accide ko yaa aɗa hen kala kas accide ka haɗum inchallah jaajef mi weltima ok no wuro lawɗo kaari onon ñatton ha mbawi urduɗum hen oɗon mbiya on ɗum firti o pourquoi no waɗa noon kaari acca région pourquoi mbiɗa sukko oɗon gondi to yumon woni wona wona kaden ko yumon kaden oɗon bonni afikka accu ɗum ɗo accu Maaleykum salam. Mawɗum ni. Ça va bien. Mawɗum barikalla. Ça va? Sukaɓe mbaɗi. Mbaɗi tampere? Alhamdulillah. Selli kam. Mawɗum barikalla. Waaw. Alhamdulillah. An kam o gonɗo ko wawde lawde kaake kam ɗum tan wondirɗo e galle o jogui sukaɓe ma tan ñanta ha yooɗa sukaɓe rewɓe jalta goppa suka gorko no lawde kaake ne fitta ɗum no yooɗi haala jooɗi yo yebɗo tere ma est ce que ɗum no yooɗi ɗum namno hen aɗani kam yooɗani ganda noon a yoɓat yummakko c'est ça Ko wondima hen? won jangol ma An sa dañi ko deglata reglu galle ma. Ga ko gallam. To wukkita noon sukabam. Anani? O holmo lawjantu ɗum walla ne fittana mo galle. Wona ga ada ñama ada yara. Anani? Bol, douche, barada. Mbimi oto waram haala. Anani? donc sukaɓe ko jaɓotono kam ko ma an ƴetti Eyyi. e conto kam no mbiya wona haajam donc ma an ƴetti ko an woni mawɗo an noon no sikka sellani saɗa sellino a ƴetta suka gorko no lawƴe kaake sukaɓe rewɓe jalta jaa laamu men an gona ɗo ana yoɓan yummakko an wona neɗɗo
a wona neɗɗo te a miijaka mayde par ce que miijiɗa kanko yummakko to rewiɗo an ma rew ɗon ganda ɗum yummakko ko ñamli kam min har mbeɗa yoɓa ɗum yummakko ma yihi min koye place am lelatomi kañum ko place makko o eyyi mission makko gasi d'accord wala donc ana mayta mayma laaɓ moɗon yahamara ko woni ma laaɓ mbimi lawol ni oto feera jojo ma yi mbaɗan ara joni oto wara haala mais ya ukkit tan suka ok d'accord ɗon ummima tan ngal inchallah so ɓoyi mami noddu mami nodde inchallah Lamin an so neɗɗo noddima a wawa ngabde hunuko ma to so an mi anda tan no mbaɗa ni fenowo a yahat joni aɗa fenanam e kawma e sehilaɓe ma aɓe gara ga aɓe yenna ka min e sukaba an so woni fittude walla defde holmo defantuma walla fittanma an defanma ñaama aɗa jogui junggo ma ka mawɗo kellifaɗo ay janggo e jaam somi neɗɗo ari ga wi kam Lamin wi nani mi haalatanema mami ñaame an hay goto anda no mbaɗa ni bohol mbimami aɗa jurna dande wayno kaaca pucca ni sim sa mbini kam mi ɓoy ɓe garat tan ɓe tampini yime saabu tawa ko an yehi aɗa fena an fenowo wasa sa rentani kam man on garti min garti kay min garti toon won kawrane kawmo Lemi min pottemo demal gallo ɓe on haala komi famta on ko kewiɗe caggal ma o ari dal o tawi oɗo nen woni bowal nde lawƴa tan o laawi dow ala ko haalani mbimama may ko haalata anani woni ga tan neddu ko min nene mbaddumi e makko hawa yeehi o yeehi kam o yeehi o wi omon arta joni yo artumo to min ɗo eyyi so arti mawta on ga mbeɗen jooɗi eyyi mo andu min kam demgal hay goto ñamata toon taw o bendani kamo sa wondimo hen ga o lejjitani gueele makko mo lejjiɗɗo hen o so lawƴani fitto hol lawƴo fitto minen lawƴan soit parte gawma ka koye gallami tawɗa tan guiƴi ala to e gonga tan kalmi eyyi an aɗa heewi haala koko cukalel aɗa wadda mum ko woni eyyi deju tan ko haala addumon haale ko kaalaɗon ko ɓuuri oɗon mbara yimɓe haala hande fof laaɓat ma laat yo laat hande fof laaɓat kañum yo laaɓ mon ko addi amen ɗo hande ko addi mon ɗo pawe ɗum e taɓal neni aussi oɗo woni no wiyatno kadi Lamin woni Lamin e arnota hande fof laaɓat yo laaɓ eyyi ko jot so wiide ɗo temu toj na toj ba toccoral an nene yiyano wanto joyiɗo eyyi les mbimami tello aɗa fuctina kam jooɗo tello mbimami jooɗo mbimami mbiyaɗo e ɗum ɗo ɗi juppal moykinoro wayno no wayno kaja puccani onon noon ko ɗum woni ko haaletno ko min jaɓanno ngabbu telɗa less o suusama o leptuɗomo o suusama o suusa ngabbu dow o leptanno e da mi jaɓano nadde haala ka kono joni noon kam waɗa koye yeesam oɗo muñ tan ala komi nanani kono noon min nde wonde hewne haaluji mi yiiɗa nadde hen kadi haaluji koccireɗi ne bedda mi yiiɗa ɗum heɗade sahaji kewɗi noon kaɓanto ko saaha goto kadi so tawi neɗɗo ne miiji ko nawi jaaɗo oppani jooɗiɓe ma won ko waɗani kono noon an hande ma laaɓ an fof waɗi kadi ma en cetto hen ko mbawɗen saabu kumɗu men nana ɗacca ɓe kumɗu men ne jagga kala kenen kaala hen ko rewi Allah jokki en dal wona juul wona julɗo an andi miijiɗo jibini fotani wadde hono ni en o joni mbaɗen hay ƴiƴam no manki ni ga nani a yiyani non ranni wi tam ƴeew bay no ɗum ɗo kam ani kam cukalel toxi tan wonto ɗon e tan joni tan ko haqqi taw ɗum ɗo kon lawde bakka sudde boolu tan ha heewi tan wayno ko restaurant ni tan ni hono ɓe gonno ɓe min fotta ɓe min fotta ɓe an ay so tawi neɗɗo jibini ɗum tan
waɗi wuro tan ne waɗa jahata ne waɗa pascal tan worɓe ni wonde pascal yaltindi kamɓe tawi ɗum ma arte maɗa an kamɓe tawi o fof hono pittanto ɗum walla lawƴana ɗum mawla lawƴi par la force lekki haɗa tan ɗaɗi beela ɓeɗen addi men ko ɗum ɓuri noon haala kew bonnedagal gonɗi koye mbawa wiide nande ɓe mbaɗa min e hande noon laaɓat yetti kayitaji Kumba nde min mbarito fotimi ɗiɗo kayitaji aɗa jangi seeɗa on jangi kon jangi ɓii ko nana Jabru ɓii ko oya banu hoɗɗano ɗum aɗa heewi boye haala bomal mangal ngal ɗo ɗum wona mangal ceeɓede gonɗa ɗum ɗum noon haala yumma woni hen ɗo piyo toon lemin oɗon jerƴi ɗum oɗon mbaɗa ɗum gello bonde ko lemin jeeyi galle o Lamine Dieye Gallo c'est pas la peine ɗum ɗoga sahlana kadi jangge mittano ko Lamine Dieye Gallo ko indiri makko woni Lamine Dieye Gallo ala hoto wedde nen so arrange anima tan noon ɓe arrange nen nani ko haali ko nen Lamine Dieye Gallo so jiiɗi goyen ha ngoyen ɗiƴam goye ha ngoyen ɗiƴam Lamine Dieye Gallo ni an Dieye Gallo ko mbaɗatma ɗo yoni kam va et vient aɓe leppuma jaɓan wawa Gallo ko anti joni noon min nana gacci ma noon ma joɗoɗon aɗa woya nen gonɗa woyi ha ngoya ɗiƴam nani jaɓa men Gallo ko Lamine Dieye ɗum ni wonde ko ɗum mbaɗi kam ko onon andi fof anani lemin ɗum tawane men nene ko wayni